Hende yilde makko folo laamu Guinea Bissau, Bassirou Diomaye Faye jottagol mbo ko he o bimbi jamɗi jeene pawɗi silmaji capantari ɗo naale laade Oswald Vieira Bissau e dow teddungal laamu ko nando makko Oumar Sissoko e mbaalo woni ko jippinta mbo e yeeso hooreɓe cersuɓe gouverneur o. Faandaare nde noon ko sabu tinnude jokkodiral hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗe ko yowiri to sengo julaya awo jande haa heɓuri tengtude ndenka ɗi annda noon wonde may duuɓi 5 barindiɗi ɗi Guinea Bissau ɗi jogii nden darnde moƴƴere sabu addude paamodiral hakkunde laamu Sénégal e fedde mursuɓe Casamance MFDC. ɗum noon woni he wadde ko woptu mo ganduɗa mursuɓe ɓe puɗiri takkuji mu'en sabu torsade dimago maɓɓe ko yahrani duuɓi 35. e nder balɗe ɗiɗi yilne nde Bassirou Diomaye Faye waɗat kawre he laamu leydi ndi ɗi tawa hen kala joɗotgol he nando makko Oumar Sissoko e mbaalo ko jokkitta jonde maɓɓe he jayndeyankoɓe ɗi fada he nde yilde ciifugol nanodiri cersuɗe ko yowiri he ɓamtare haa tengti noon wallanmi walle. Ousmane Embalo Bissau, RFI.